mi wino on ceerno Alpha Badji ko ceernajo jaɓanaɗo machallah ƴewgal lamgal ina wawi wonde so tawi ko caɗele goragu joguiɗa aɗa wawi arde kalda e o biyeteɗo ceerno Alpha Badji o rokkuma piɓol on saaha tiiɗa te tedda to banggal rewɓe ɗo joɗiɗo ko juuti dañadi ɓinguel walla joguiɗo ɗen caɗele kanko ceerno Alpha Badji omo safri ɗum te ko yontere liggodirton ma yi waylo waylo aɗa woni e dewgal ngal welani hani aɗa jogui kulkuli ngam joom galle ma addude debbo goɗɗo a yetima to bawɗo muɗum surde kanko woni ceerno Alpha Badji ko ñawuji emori ndo siti e ko way noon omo ɗum safra ɗum ko balɗe sappo tan jokkotirton o safruma ha cella tul pistole ha e gueɗe gañoje sa ari to makko ɗo ganda foof gasi aɗa yiɗidiri e debbo walla gorko te a yiɗa o janfoma jokkodiri e makko ko yaawi kanko woni ceerno Alpha Badji omo ummi toon to Burkina omo joɗi to to Dakar numéro makko ko 77 137 23 82 77 137 23 82 ceerno Alpha Badji machallah. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Tante Maodo jambal ke John Sel Maodo ni nene min ko joom ngarnom ƴewde o bonni ɗo John e bar ko jam ko jam an ka holɗum mum komi nene mum min joom minen koddi ɗo e cité o jimom tan jiɗmom korsinmomi ɓe jiɗimom tan ko saabi Allah sinno ko sagam noon dewgal waɗat hakkude amen ɗum wonno kam arde ɗo pour yidde yewtide e makko dewgal modi joom wiyanima ko rewɓe tati jogui mbeɗa andi ke aɗa andi ɗum mbeɗa andi joni jiiɗa nadde e makko mbeɗa yiɗi mon nene saabi Allah jiɗiɗomo tan saabi Allah yidde saabi Allah de kam ne saɗi surtout o jamanu mo gonɗen debbo yiɗimo saabi Allah ina saɗi kono mi andinma joom ko cukalel tokose suwa hay gasde jibinede yoori guite noon mbawna ko ñantoto mo wirto mum ko teke aɗa cikkono gaynani haydara mi yi joom tan jiɗmomo korsimomi so wona jawdi tak kam yidde joom mi yiɗmo tan saabi Allah yiɗmomo tan ko dewgal an mi haalanma hannde andi mi feeraama yiide hannde puɗɗimaami yiide joom ko rewɓe tato jogi te o waawanaaɓe haydara ay galle o no way dépasse sah bamma ko tottirta a faami te sonno ko sagam min ɓe rewɓe tato jogi e ɗi gulaali e tampere nde ɓe payumo nde sonno ko sagam wonaa ni wayata kono no wonde salamata goto jon ko neɗɗo wonno wayano ni kono joni probléme aji ne keewe makko sa ari annene jiɗɗa fawtade ɗi probléme aji
min mi andanaɗo min joom kam mbar wona min kam no jibinmimo nde no muynata nde mbar kosam yanani e kilon makko heeni mawɗo ka cukalel so wonani ɗum billahi mi ñaama koreji ma mi ñaama yimɓe wuuro moon fof an haɗa kam ani aɗa anndi omo kalta ha jafata cikkannomi koye miijo ngoni sabu komi cuuɗino haɗa yaafo sabu ceerɗen ɗo hanki moƴƴani kontine yewtere mum min mi hippito ka hey dara pada an mata ɗo joɗo an degete awa pat ha gallo fulilo ngaraɗa sorba debbo ɓiye o ko debbo joom jon mbattaɗo nder suude an gadɗa ko wondemo biba ko waɗa ɗo haalani haal o de mi haalani haal teƴum min nani innema ɗo de billahi he mari ɗo kali mi haala amin haalani haalma de o ko naafiga noon wadde mana nder mana less an kay so tawi ko jaam jahata ko jaam joniɗa an a fota nade lesde to ɗum ko jonde awa joɗa ɗo mbatta lesde so tawi ko jaam jahata han nan ko mbaɗaɗa ɗo yimɓe kalna ko mbaɗaɗa ɗo an min komi garno ɗo o yo haala e ma pour wata kam wara min ko ɗum addunomi ɗo kono mi bonnaji innema de mi haalani ko boni mi yennanima mbimi tan yo kam accuma kanan kiima joni heddere mako fenen ndem penannani namdo ɗum billahi namdo ɗum biba nam tan beele mi yenni ɗum nam beele mi yenni ɗum ka kalanta ɗo mbimami ha mbi tanki min ɗesiɗo wa waɗa posom joni heddere mako fenen ndem min penanta an wonma hanki ko musani yeeso fittani joni min koye babma ana bonatde mbiyam joom woni hoɗum ɗum suudu biba ɗo mi addo allah e balɗe ma mi ñamma umr bool ɗiyamde bool iwa cuurami de o kam jam seeɗen laaɓde o pamoƴƴa waɗa ko barke min no joom waylino haawi kono sonno ko sagam sa tinninomo muñɗa ma dañ gorko moƴƴo bawɗo jogade mo suurma ɗum kirɗon Kire jam mawɗum ni o ko woni mi anda ko masta ma mi anda ko est ma estoma mbiyata mastama ɓuus torop o de ko koddiɗo ɓen o o wi ko joom o arnode ndaarde hanka elle men o wirto sitel ɗo eyyi ko ɗo kodi meɗen koddi wallahi o wi mo yiɗi allah tan omo yiɗi joom so sonno ko sago ma joom resa mo gorko jiiloɗɗa eyyi onon pourquoi on cuɓatako mawɓe kono ɗo cukalon haydara kokoye mbawani debbo haydara ɓe ngala haydara ɓe tampin on sunno hande ko wanama kam daña jaam wallahi on nafi karmuɗo hanki ala fof ko wiyen ala fof indem de bonnani o bonni indema o wi ɗo garami suudu he eɗen gonde min e ma noppata ha joom yalti walla joom yonte banggue goɗɗo mi ara ɗo eɗen gonde min e ma ɓa wonde susde allah nde joɗiɗo haalani haala wona ko haalama tan haalata noon ɓay min kam haala ko min wooti ka ɗo ko haala koɓe haalata mi wooti ka nder wuuri he de mais kam heddi hen te si renaki kam ɗo mi fiyat ɗum fami jooɗo dow teɓe ƴewta hen joom de derismo haw fota min wima noon he firtu guite maɗe daara miijoɗa no fewi minin ko mbimami ko ɗum mbatta galle o jooɗo joɗorɗa jaam ñiiɓa kala toñɗomo hen koccin ɗum ha fota ɗum kay ladde ɗum waali ala ni yangarta fi ɗum ha darata gotel te kanko o wi omo yiɗi allah omo yiɗi joom kadi sonno ko sago makko joom resa mo kamɓe gondi ɗo e leegal ngal o yi joom tan yiɗi ɗum saabi allah ɗum tawɗa min jewto ɗo de o ala haaju tan so jogui haaju kam wona joom suɓoto so suɓaki joom holmo suɓata so suuɓa moƴƴiɓe mawɗo wawi moftude o te an ƴiƴam maɗa mawɗo tan fotma res wallahi kono baba yidde ƴeewani ɗum ɗon min hakkille mo ko joom woni hen
ko ɗum wonno kam arɗo ɗo pour jewtiden min kanko ni cohlunomi tawani ɗum ɗo e wasan ɗum woni nder ɗum teka suɓo joom joom woni ɗo wonde tata min waɗantaɓe dépense ñam min taɓe yarantaɓe sorantaɓe a faami ngara ani mbiya haɗa ɓes probléme wawa won heeɓi noon tan itta hen ɓerde ma ha laaɓa tawi tan joom addanma ɗo e galle he yo kosgal ma fuɗɗo hoɗ a faami kono baba yidde ƴeewani ɗum ɗon min joom yiɗi ɗum tan sibi Allah yiɗira ɗum jawdi mi yiɗa ɗum haydara jimi tan ko dewgal wona hakkude amen te sinno ko sagam noon onon goni jignaɓe ɓe jaggon hen ko an woni huywere nde mbaɗa han yonti ene mbaɗa tolno sa'a ma a rewrata gorko jawdi ndewrata ɗum yidde sabi Allah hoɗum a meeɗi yi Allah toti neɗɗo yahani neɗɗo marché duggani ɗum addi defani ɗum deftani ɗum ñaari poɗɗa ƴeew bawɗon moftu wawama wuurno jogoma joguiɗo wan o galle a faami wonɓen mbawma moftu baba min mi yiɗira ɗum jawdi jiɗimi ɗum tan ko dewgal sabi Allah mi ara mi jooɗo ɗo mi toppito ɗum mi wonda e makko ɗo de sa feeji ɗo arni wona joom addatma ɗo sa feeji ɗo won desaɗo ni wona joom resanma ɗo kam tawde meɗo wuuri so joom resani holde sowomo mi andani kono kam wona joom resa ɗo galle o ko joom tan woni ɗo gorkude goɗɗo wona gorko eyi on jarama wadde mbaɗa mi jaam jarama ne a jarama aɗa cakki noon nani jarama jarama no fewi ko ɗum woni itto gite maayo o woppo dedaɗo ya alandimi de majjanimi de ton maj alandimi de majjanimi de ar majjanimi de ar barke rasul ar Hamidou ya lawol ma Hamidou joni maydironoma maydironoma an yoptanumi wiɗum maydirono ɗum min wona doole kollanɗam ɗo joni han ɓe liɓat kam pisine joni kay en dañi combat wona an tooñi min tooñi aɗa andi kalde amen an kammuɗaɗa foti wiide min biba on kono an ɓuurimi harmulaɓe capanɗe jeenayi e jeenayyi Hamidou noon aɗa bonnedi noon min tawi min mbiyata min tawi min tawi ummo mbaɗen combat wadde makko comma ummo wasiranade barkal sa renake ñamma ñamma ñamdu gettugal ñamata ha laaɓa ka sukuñ mi di wonde e sukuña waharema o kay sukuñ sa karmo yimo ganduɗa ko e guite guite mi di wonde sukuña e wasde renande tan ka sukuñ ka caga ka sukuñ ka Min ka caga caga? an ka caga cega mawɗo kay puɗɗe beddaje wallahi mo mbare man fi ha ndar gotel la ilaha illallah a hersata joom an famɗi gacci an walla mbiya joom joom wona selma an fiide telande noon no piste avion mbiya kam ɗon joom a foti ƴewde joom abbaladde mbimami somi ƴewano joom hande haydara moƴƴata e ma eyi maya mala ya Hamidou hare noon ko nder galle en kaɓani bedde nder galle ɗo kaɓɗen a faami e walla yimɓe ɗemgal ma manggal ngal sa yi Hamidou wiye kam ɗe gueɗe ko an taki anne jaam regal ngal kollatami tan hollol ngal Hamidou yawtake ko wondi kam hen hombo leldat debbo ɓiyima haɗa ƴeewa yayam babba ma jibinɗo puɗɗo wahare ko min cuusɗa Hamidou dari ɗo ala fof ko wiyanima anne kay min cuusɗa saabu huuli jabade Hamidou ko wondi kam hen guiƴiraɓe mbeɗa andi ko rewɓe rendini suusa mon anne kay min cuusɗa marka bendor bendor to ko ɗani rona ya mbaddanoɗade e an joom so neɗɗo ina yiilo tan wala kana tan bonɗo tan mo firtani hay hunde yo jaggoma astahfirullah hunde de baba ma ina fiye nder galle ina ronde ina wallino e caggal galle an haɗa ɗi kuuci pap ɗe deweje tan woni haajuma a ala procès guesa a ala procès ɗafgal a ala procès bitique a ala procès ñamde galle an kam ko jaggude enɗi tan ɗum woni projet ma aduna o astahfirullah bab astahfirullah bab accuma taw kidi acca hallay kaltaɗi mariama ko fima hankiri sik bab aɗen sa yiɗi foftu guiɗe gotel dokkitmaɓe ay ɗo e goti salle goto entraînement salle de musculation a wattat ya toon e bab ha joni a wona mawɗo ɗon mawde sa ƴeewi min won afma te min komi cukalel to sel a yiyat mbatta wadde entraînement toon so yayam fiimi joftoɗa kono yayam feeti
giɗa ittude cowo fof mbatta ɗum kide dow min min cowo ƴiɗo tati jogimi ɗiɗo tan yoni baaba wona entraînement jiɗanɗa hen darnam debbo ɗum kay ɓuuri won entraînement moƴƴo darnam debbo cukalel poɗɗo e rewɓe ma hen waɗ entraînement dow mum an dedaɗo an joddinɗami koye yaade sal mbiɗa waɗa hooram rewɓe ne e leydi he bawol mbawɗa cukalel an hoko mbawanɗa ɓe wonɓe hakkude ma Allah tan hakkude ma Allah enen tan goni ɗo wonko mbawanɗa ɓe min kom cukalel ɗo reeji noon de yande halni kadi nim hanke probléme rewɓe ma karata Hamidou nder suudu biba tawmi ɗum toon min peyidiri hoɗo nder seeɗa mi wara ɗum hoɗo nder Hamidou hoɗo nder tawɗam ɗon mbi nder suudu biba hoɗon heure 23 heures pawɗo nder suudu biba nder suudu biba dow lees biba ene leeli ina momane reedu hakkude ma e albam rewɓe maɓɓe haydara mbawa an haydara wawa e maɓɓe ala ɗum kam hanke min kaɓi toon haare e bon komi piide ɗum tan ha ɓerdam nde ɓuuɓi an piiɗa haami ha ɓerdam ɓuuɓi mi haalanma de mi woppidani hooreme cukalel heddi ko noon jinmi kaala e Hamidou yo accam mi accu ɗum hare gasat yo Hamidou accam mbeɗa mooli Allah baba ɗum kalsitanide ka poolaɗe har gasat mi hare gasat kay non jekkiɗo wiyata noon a piiɗo waɗi wiyata noon ha mbiɗa komi peno baba ma mbiyata peno ala an joni wiide baba ma peno kam ɓaɗi ma non non wona noon wiyan noon bam ƴeew jogmago baba jarani ala mi ƴeewat tan min mi helata yumma de min ayon gañirɗam e tabole baba fiikama pat ƴettuɗam de haɗan min ƴetta dem an mbiɗa haɓa haare ma an foti habde Hamidou wadde an a suusa Hamidou a suusa Hamidou kuleme haamid mata gorko tan an joni an hakkude ma Allah e gona e galle baba ma gorko ummo ladde ara ina na suudu ma ina feewi baba ma ina lelda e debbo ma ha jooɗi ha ƴeewa baba kalta wani an ɗum noon ke ala suusanta debbo men ko addoyde e jooɗi hakkude biba e haamid ɗum kam min mam lijjit ɗum wona ɗum jiɗɗam lijjite lijjita hakkudam e Hamidou hakkude ma e haamid wadde ma haamid on ɗi eɗi fiid goɗɗo mbeɗa laaɓa noon an eɗi fiidem par ce que an a timat ɓurɗem doole mbiya fii ɗum min mi jogui Hamidou seytane de mi jogui ɗum mi rentima ɗum nder suudu he de par ce que won jaɗ les mi haalanma ɗum wona amen jaɗ les mi andaka min mi anda kañum kono won jaɗ les eyyi joni noon jinmi ko jayteɗa Hamidou sugu doole ɓoole Hamidou no wawi fiide Hamidou no wawi rondade neɗɗo hay kattara pala kagaɗo Hamidou ɓuuri doole baba ren haamid Hamid ɓurma doole ɓurim doole tawta enen ɗi tan jooɗi ɗo aɗan Hamid ɓurma doole an min kañum ɓurim doole ala probléme min kay mi mayat kono Hamidou accata galle o laakaram ɗon jarni kam laakara e joni accuɗum e juuɗam imam haalde Hamid ala probléme so ɗum yawti an deɗaɗo an holko lootiɗa holko poppuɗa e ɓandu ma an ɓi haram an haɗa joguitat hankkidi jaltumi toon e fitinam ko endo tan endo o kam kañum fewni hoore mum waɗani hoore mum mo sir suko debbo tan e yooɗa cikkannomi koye koyɗol gonni taw mi nene ma ɗo daande piscine ɗo ina jooɗi suko debbo ina jooɗi ayidi jaltumi ga ko lumiére mum jaggimi ha garmi jooɗi o woni wiide eyyi min de addunomi ɗo mi yii joom mi yiiɗi joom mbeɗa yinno ballomi joom mbiɗum o dedaɗo hay ko ñaami ala so ba waɗi wonma janggal an aɗa lelot jaam kona e hoyɗu ay ɗum ɗo kalaw ɗo koyɗol woni ɗon de wona gonga an aɗa lelot jaam gona e hoyɗude garaɗa hannde aɗa wi kam ka jiiɗum ɗo abirat pikkangal ko muuse ma quoi min honon debbo andimi ɗo leegal ngal ɗo hay goto anda kam ɗo hettomi haala sima andima anda aɗa andi Aissata goɗɗo siteto Aissata ɗon cewɗo boɗe ni tan dottiɗema hay dotti mbayi kono faandu ni ɗi mbayi ni yamen heɗo maɗe ƴeewa a wuri yayam noon barke rasulullah ar wona woli yayam wala an reeda
nam to la wato yi corona suma jati dara do yalla an jom wona hanni jam ko kala man nder suudu ko an kam mi waɗi ɗum mise ma kala ne kalan ma hunde tan nangirta ɗum ko haala bolle kuuɗe waɗa ɗum waɗi pinɗa celɗa sen miɗen an ɗon affaire o kon toñƴi vas-y mbiɗeɗima sa pari kecce ma ɗe kaltaɗe keɗoɗa ko kalantumami ko anen ko jimɓe andindemo jaari wimo yo rentumi anani ko kalantumami komi goppuɗomo ha laaɓi hay somi wirtumamo ɗo omo yaha duus mi salmintamo haajam ala e makko jinmi ko ya haalamo yo renomi walla mi fiyamo hawa maaya anani salman aka kal kiɗima musat ko nder ɓerde ma ɗum jiɗɗam safranma wona sahayɗa heɗon haalanma mi ana haccitima ala ko wondima e somi haccitima walla somi haccitaki ɗum haajuma ala hen salmata ko joni subak law salmata yimɓe cuwa hay findi mbiya ya fuɗɗo guerre kono hannde ñalawma hannde fof maro hannde guila joni tan ɗo ha 20 heures gueeƴ maro hay guerre tan joɗen kedi wonde kedi salmata artir hakkille ma salmata ɓeyko beñiraɓe ma ɓiɓɓe ma siki aɗa woni probléme a wona jaari woni probléme ma de min woni probléme ma min o woni probléme ma te salmata min gon gorko ma o rokkima o hefti ko rokkunoma in wonno rokkannoma nde o ƴewdayi o ƴeewi o anndi ɓernde makko nde jaɓani dokkal ngal o anndi aussi so acci ɗum e ma musiba wontate ma o yi waddoye kaake makko mais sa rokkiri a hefti kay ɗum o hefti kaake ma acci ɗum e kaake makko sa wirtima salmin so haalde ma jaabom sa jogui dokkaɗam dokkama ni mbatta ɓuurama kono no mbaɗirta ni kay an e makko on gotum ala e mon camaro goɗɗo de kanko rokkunoma kanko jeeyi o hefti o nawi yo ƴettu wonko sema an wallam wona ko boni ko ɗo in fuɗɗo miɗa min ɓe ko miñima an joom kala ko boni guili subaka ha kekiɗe ko an woni fond probléme o ko an jammu dari ɗo walla mbiya kam ay min woni probléme ma an woni probléme am kay kono accuɓi gonɗe ene ɗi mbaɗen guerre wimami an woni probléme am ha bal ƴettuɗa jaaɗa gadduɗaɓe mbattuɗaɓe probléme he kamɓe noon kam arot tan joom sa rena suudu mbaltandu billahi sa rena feccandu ɓaddu ɗo goɗɗo keɗa oyga bayi ande a wawa sa wawi a yahan no nde sa rewɓe aduna ɓe fof gaddaɓe nder galle he dara tawi min salamata ɗum ko haajam no bona hen ndena mayat a ɗitan aɗa ko waɗi kam a ɗitan gadi mbiya ma kam respect tegon kam place am ko heddi ko min haajam ala hen par ce que an mi wowtima mbiɗa andi jikkuma an a totta respect attaga place ma an woni jawɗo tottaɗa ko jiɗɗa ko noon kamɓe ke pour ko tottete fof renne totteɗa ɗum noon wawa wonde an walla min ko kalami ko aɗa wiya kam kamɓe min ɓe mbaɗmi ko multiplié par 0 haajam no bona e mabɓe mi waɗani considére sa yimɓe nene galle wala ana nanta ɗum gueɗel gotel kalima wat sesam haalallah jaari so ari e galle woto fiiɓuru muccu so salminimama saɗa wawi jaabani jaabom joɓa sa wawa goppa gueɗel gongel ngel salmat accu probléme moƴƴani e ma aɗa wiide ko gowa ɗum nde wota dañde walla pina tan mbaɗa paralysé ɗiɗo probléme aji ɗum gaddata ittul hunde tan donɗa ɗum nawli gona haydara allah wi mi wurta ham maayi taw mi resatmo on fof joni ka jiɗɗi yeddude konngol allah salmat artir hakkille ma artir hakkille ma ɓe ko gona agagat kay gona associé ma an agagat par ce que kalta ko ɗo ala hoore ala laaci anda to gummiɗa anda to paaɗa an kada waɗa aɗa yiilo tan anda fof ko paaɗa ayi an joom aɗani ko jimmi andindemo an so wonano tan jiidigal ngal jiiduɗen ngal dewgal kam haala mum haalade wonɗo hay somi potte bedda mi salmintama mi ala e ma haaju par ce que no mbami hutade ma ni sa anduno ɗum billahi ellisi sa soynima kam a waɗat ni jaha lawol am yaha lawol am ala ko haali aɗa ɓatto kam aɗa daroɗo aɗa haalna kam golliɓe an joom uddit hoore mane mbaɗa hen ndiyam
uddit koyel ma ngel mbaɗa hen ndiyam gonduɗa ni ko yurminade hay goto anda ko nanduɗa rewɓe na keɓma tan o so fubbali ha gayni o heɓɓo fubbala an won neɗɗo seeɗa mbiɗa ka deso ya doy ya addu min hañi mala hen min yoɓe tegam place am tan soɓe mbawa ɗum salamata kam doole mum yetti on kaɗon tumami ete ko kalanmami ko ɗum tiggu ɗum ha muusa ha tiiɗa totta jaari o nana ɗum an hoore ma nana ɗum walla kala ko jiiɗa walla kala ko nanɗa mi waɗi ɗum andu ko min anani ko kalantumami ko on kaɗa Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Jome no limum, oppressing way galle baba. Jome no limum, jome no limum, jome no limum, oppressing way galle baba. Jome no limum, jome no limum. Alfati dende galle horema, an jom teno fondo revema, an dwanu ko teno fondo revema da. Sabo debo woni faro, debo woni leñol, debo jimin wali yabe, debo jimin senabe. Kon an debo, tinno mo ñaan gorko mada.